so ngon yirabangu liidi gasani so ben ujinaji yimbe be kubeji njurti ndimti njitidaka ndeke sattat tungude limre mabe ma barmubbe bayde kay jo e jo kala nden limor ko jukki beydade yirabangu liidi funnange worgo tirki e rewo siri ha joni de sirani gila darode yontere nde sanga nibbil subaka ken buru ujinaji nogas neddo mayi hen to tirki buri memede buri hewde fof maybe ko famdi kala ko sappo jeegom ujunere e temedde joyi e capande nayi e jeegom neddo canki e bilan battindido o nyalawmo hande o to siri ko ujunaje tari e temedde e sappo jeedidi neddo mayi hen wonande tirki ko yerbango leydi burgo bonde wadi dum wayri gil ujunere temedde jeenayi e capande jeenayi e jeenayi yerbango leydi warnongo sappo jeedidi innam aade hen ujunaje non ko Istanbul to bange bonande faggudu millotako ko pereje tolnidi milyaruji nayi dollar mboni e go yerbango leydi fedde oni non wadi erango hande o alkamise woto dum watte politique yo hadde faynode e siri yejjite yo bisgo leydi ndi walle yo faabotobe jaw e mabbe e odo tana union européenne wi ina hebi addi balli mudum faabotobe horejo Turki hini nyalawm hanko alarbare to wuro Karamana Maras tumbere yerbangol leydi do fuddorido be fewu yimbe ina jokki danorade no fewirani danibe enir otoji do beddaji sibu hulde rutade enir galleji mumen de yerbangol leydi dillin gil nibbil subaka be hen koy pecce jamma saha kande lelde lambi tina leci mumen ina dilla ina jaraba ndoga jalta kawriya beddaji to tumbere wuro yerbangol leydi do fuddorido sare de million neddo mbali e marmalle jamma talata wana ballal goto kal ina namdi to hore mudum holto laamu woni sukabe maayi bubul keddima e keltini kubeje wonbe jortima kebani hay fidditade hani ubbiribe bangi ina gulla yo paabe